Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mone robindu jayndeli moɗon weltare min dañi oɗo subaka aljuma huccide moɗon ko wiide tan aljuma moƴƴo malaɗo fulfulde fo salminama inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjita kaylar gotol calminama jurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof oɗo boros yo Allah wallu en ha holla en caggal ɗum noon subaka fof banimon debbo Aissata Ndiaye e banum gorko Moussa Nia almudo Amadou Moussa bisimilla ma mbaɗi mba Aissata Ndiaye mi wi jojoɓe sisiɓe soɓe jagga Aissata Ndiaye yoɓe ndewnumi junggam mi yi commentaire mon noon foof on calminama gote moon fof to wawi wonde no wawi wonde wonɓe nder e bowol leydi kala on mbiyama so tawi jam tan won toon minen ga alhamdulillah min mbi on so tawi ƴiwolde ala ko bonni on calminama noon foof e kuuɓal no gowirnon dañde robinju jaydeji moon en kala subaka woni fartange beelama kadi arde yewtude noon tigui ko ɓuuri tengtude hande yogue jandeji gatti koye gonka coronavirus e kuule kese walla pelliti ɗe ganduɗa hooreji leydi enen felliti ɗum walla mbiyen ene ɓami ƴettu ɗum ko wona ɗum ɗo kadi yogue jandeji gatti e mayde walla mbiyen oɗo incendie baɗɗoto e Denver to dowlaji dentuɗi yowi pitali 5 ɓeɗo ɓe leydi Sénégal jayndeji ɗi ene garte e oɗon haala noon tigui ma en gartu hen e gasirde walla mbiyen e nder fait divers meɗen ɗum noon ko udditirde tan jayde Le Soleil gendire nde ari koye natalla o hoorejo leydi ni Macky Sall taw koye masque ene wone hunuko ene wayno e nguɗo baddu jagorɗo ɓenni ɗo holliti wonde état d'urgence o ene wawi waɗede localisé e gam kay falagol oɗo rafi coronavirus mo ganduɗa ene jokki leydi ha joni ngoɗon baddu jagorɗo noon hoorejo leydi o holliti ha joni leydi Sénégal foti ummanade gam kay dartinde oɗo rafi walla mbiyen riwtude mo haalaba ɗum no tawi nder hello naywo nde ɗon jayde ko wona ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo assainissement woni Serigne Mbaye Thiam o arti e ganduɗa ko ujunnaji 50 ɓesgu leydi Sénégal ganduɗa kay mbaɗi bénéficié oɗon réseau gam kay to oji walla mbiyen hivernage o wasa bonnude ɗum kay ko ene tawi nder hello jooɓo ndeɗo jayde amma ɗum ko jaydiyankoɓe ɓe Le Soleil gatti ha joni e wirwirde Cheikh Ahmed Tidiane Niass to e nder Medina Baye ɓe kolliti kay ko wirwirde walla mbiyen ko duuso kay yongo wonno to e nder Medina Baye ɗum ne tawi nder halla sappo e goho ndeɗo jayde Le Soleil jayde las ko dawri hande ha jayde las arti koye nguɗon batu jagorɗe hoorejo leydi ndi Macky Sall gam kay ɗeɗo kuule e ɗeɗo pelliti je n'exclus pas de recouvrir à des états d'urgence localisés gam kay état d'urgence oɗon ne wawi artude kono kay wona e yogay nokkuji gam kay memaɗi ɗi oɗon rafi coronavirus ɗum ko kongi makko ɗi goye wukkinno e nder nguɗon batu jagorɗe conseil présidentiel gam kay montée de la covid-19 dartinde laygol oɗo rafi ɗo e nder leydi Sénégal ɗum kay ne wayno ɓe pelliti waɗande ɗum kuule hayso tawi hol kuule jippinenoɗe walla mbiyen hol kuule lelnonoɗe ene wayno hol kuule kay moɓe jogor dartinde kamɓe kay ko wona ɗum ko jaynenkoɓe laasa garti e nde ɗon wirwirde to Medina Baye ɗum kay koye hello mabɓe tatapo e jaynenkoɓe laasa ɓe kolliti leydi Sénégal heeɓi kene tolno e ujunnaji jeeɗiɗo taw koye ko selluɓe rafi coronavirus hayso tawi won wasɓe pitale mum ɗum ne tawi nder hello jeeɗiɗo ndeɗo jayde las jayde enquête koloski jayde enquête arti koye rafi e nattal kay oɗo centre hospitalier national universitaire mo Fann woni hôpital Fann e artude kay ɓeɗon rafanoɓe ina wayno ha joni ɓeɗon ñawnoɓe ha joni ne garte cuuɗi cafrirɗe ɓe mbi ko le retour des malades ko ɓeɗon ñawnoɓe batti arde e nder ɗiɗon cuuɗi cafrirɗe caggal kay hulkuli kewɗi faade oɗo rafi coronavirus e wiide docteur Alain Ndoye ene wayno mo Dantec il faut gérer les files d'attente manam ko ɓeɗon kay rangodiroɓe nder hôpital wiye alay saago kay ranguji ɗi ƴewte no fewi gam kay wasde jibinde tana e wasde jibinde musiba ene wayno e nder kello mabɓe ɗiɗo jeynenkoɓe enquête garti kay e ɓeɗon no wasɓe pitale mumen to e nder dowlaji dentuɗe Denver ene wayno ɓe kolliti famille ɓeɗon no wasɓe pitale mumen kolliti kay yo gosle ɓeɗon no joyo yo gartir ɗo e nder leydi Sénégal ɗum noon en tawi nder hello ɗiɗaɓon ndeɗo jayde enquête jayde Vox Populi arti koye wirwirde to e Medina Baye wirwirde Cheikh Ahmed Tidiane Niass ɓe kolliti kay ko dental mawgal hawri toon to e nder Medina Baye inhumation du 4e khalifa de Baye to e nder Kaolack full et grande ferveur à Medina Baye ɓe kolliti kay oɗon no Cheikh Ahmed Tidiane Niass o leli ko takko baba makko Baye Niass ina wayno kay ko toon tigui ɗon o waɗa ɗon wirna e oɗon no Cheikh Mahi Niass waɗama intronisé woni khalifa
joyabo galle Baye Niassa to e Medina Baye dum non be garti ko na dum ko jayndiyankoɓe vox populi ngeri mo gotka hello mabbe didabo ene wayno ko Al-Khali Alassane Ouattara mo ganduɗa ko 3e mandat mo wukkiti wonde kay o pari caggal kay sankare Amadou Gon Coulibaly kanko Alassane Ouattara be kolliti o darima kay dadima ngam kay wonde 3e mandat to e nder dowla Côte d'Ivoire be kolliti non jayndiyankoɓe kamɓe ɓe vox populi garti témoignage Daoudou Diol kanyum kay goto e be non kayiraɓe be non wasɓe pitali mumen walla mbiyan oɗon ɓeɗon dupaɓe to e nder dowlaji tentuɗi o waɗi ganduɗa ko cimti haalulaji moƴƴi walla mbiyan o haale ɓeɗon kay darde mumen ɗe joguino ɗum noon en tawi nder hello nayaɓo ndeɗo jayde vox populi. Daouda Diol men kettomo e nder roɓindu jayndeli meɗen rewi hen ko jayde l'observateur. Jayde l'observateur ari koye fannu goɗɗo kono ha joni koye laygol e gonka oɗo rafi coronavirus ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kolliti kay ko debbo goto gondunoɗo e coronavirus taw kay ko jaro juuɓi ñogas kañum kay waɗa violé e nder centre de traitement ene woyni ɗum noon kaɗon haala enen tawi nder kello jeegomon ndeɗo jayde l'observateur ɓe kolliti noon holno ɗeɗon golle mbaɗira faade kay oɗo suka debbo e alhaali volontaire mo Croix Rouge waɗi planifié kam kay wadde exécuté oɗon kirima ko amma ɗum ko ɓe gatti e conseil présidentiel mon président Macky Sall dardino je n'exclus pas des états d'urgence localisés ngam kay rafi coronavirus ɗum koye hello nayɓo hello joyaɓo ndeɗo jayde l'observateur ɓe kollitino kanko holliti noon horejo leydi ni wonde kay ma jarandaɓe feccade peeje walla darnude kala kuule ngam kay dartinde oɗo rafi coronavirus o holliti kay woni gueɗe walla mbiyen woni kewkaw ko wayno levée de corps en e ko way noon maw dartinnum sababu nde ko heewi ene tawe hen walla mbiyen ko heewi ene heɓa kay oɗo rafi to en ko amma ɗum ko kay e nder faggudu hello mabɓe tataɓo ɓeɗon jayndiyankoɓe l'observateur garti e oɗo kalis kesso jogoɗo arde woni lekko diagnostic de l'écho dissonant des chefs d'état de la CEDEAO ene wayno kay ko kulikuli walla faade ɓeɗon ardiɓe dowla gomu CEDEAO woni gomu CEDEAO faggudu leydi Afrique banggue hirnangue ɗum ne tawi nder hello tataɓo ndeɗo jayde e l'observateur ko amma ɗum ko hay jayndiyankoɓe l'observateur goppani haala nguɗo cuumu yoɓi ngu pitali joyi ɗo e ɓesgu leydi Sénégal to e nder dowlaji dentude d'envers ɗum koye hello jeeɗiɗo ndeɗo jayde l'observateur. Jayde quotidien le quotidien. Jayde quotidien le quotidien ari koye natal o gardiɗo Synpics kono kay e natal jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi Ali Ngouille Ndiaye woni Bamba Kassé secrétaire général mo Synpics o holliti kay ha joni laamu Sénégal waɗani déplacement faade kay mabɓe ngam kay hollide mettere mumen faade oɗon saccage walla bonande waɗunode faade jayde les échos saktirde ndeɗon ganduɗa kay mbaɗino publié walla mbaɗini information mo ganduɗa woɗɓe jaɗani hen mbaɗi ɗumen saccage o holliti noon kanko Bamba Kassé ha joni laamu leydi Sénégal waɗani déplacement faade mabɓe ngam kay hollide kay mettere mumen faade on haali wona kay déplacement wona kay ganduɗa ko communiqué faade mabɓe ɗum noon en tawi nder hello jeeɗiɗo ndeɗon jayde ko wona ɗum koɓe garti e ado woni Alassane Dramane Ouattara e wonude Alassane Condé ɓe mbi ko virus du 3e mandat ado e Condé testé positif ɗum koye hello tataɓo ndeɗo jayde wonde ɓeɗo ɗiɗo kay pelliti ha joni darade ngam wadde 3e mandat e nder leyɗele mum ɗum ko Guinée Conakry e Côte d'Ivoire ɗum ko hello tataɓo ko wona ɗum ko e hello mabɓe ɗiɗaɓo kamɓe jaydenkoɓe le quotidien ɓe gari e natal hoore leydi e on conseil des ministres mo wonno ganduɗa la presse ne doit pas alarmer les populations holliti kay jaydeji ɗi walla caktirɗe ɗi potani kay hulɓinirde ha bona ɓesgu leydi Sénégal ɗum koye hello ɗiɗo e ndeɗo jayde le quotidien jaydenkoɓe noon le quotidien garti exploitation basalte to e min mo Ngoundiane ngam koye ko hello nayaɓo e hello joyaɓo ndeɗon jayde le quotidien. Jayde libération rewi hen. Jayde libération ari kay ko oɗon contrat baɗɗo lié hakkude baɗɗo lié Sénélec mo papa Demba Bitèye e wondude oɗon Hakkile Amadou Ly société mum Hakkile Amadou Ly ganduɗa kay ɓe kaali résilier le contrat Bitèye oɗon gardiɗo Sénélec waɗi résilier on contrat wadde mben kay négociation natti wawde wonde ɗon hakkude papa Demba Bitèye e oɗon Amadou Ly joom Hakkile ɓe kolliti sans entendre la décision du tribunal. Le DG de la Sénélec a passé à l'acte le 4 août dernier ɓe mbi kay o fadani yamirore walla mbiyen eɓɓore nde ganduɗa Sénélec waɗi ɗum walla directeur Sénélec waɗi ɗum kamɓe kay ɓe mbaɗi passé à l'acte ganduɗa ɗum nen tawi nder hello mabɓe en joyoɓo ɓeɗon jaynenkoɓe libération ɓe kolliti kay yo ɓeɗon israélien ji wonnoɓe reproché walla mbiyen moftunoɓe kene tolno e 3,5 millions e koppreje mabɓe dollar ina gayno kay ko ha joni ene continue oɗon société chinois biyeteɗo Kayfa ɗum noon ha joni jaynenkoɓe libération ne gueri wotka woni laygol rafi coronavirus
coronavirus ɗo e nder leydi Sénégal ɓe koliti kay ko temedde ɗiɗi capanɗe jeetati e tati ko memaɓe coronavirus taw kay ko jeenayo mayɓe ene kay koye balɗe ɗiɗi leydi Sénégal waɗi nde ɗo tongode e wiide noon oɗon Benjamin Ndiaye gardiɗo o wi les gens font comme si le mal n'existait pas alors que les chiffres sont effrayants holliti noon ɓeɓɓe leydi Sénégal ɗi walla mbiyata kollat ko gonka coronavirus o wona hunde jojjude walla wona hunde hulɓininde taw kay virus o ne jokki warde ene jokki yoɓade pitale ene jokki kadi memde hewɓe ɗum noon koye hellototoɓe tawte e nder ɗo Diaynde e Libération. Diaynde stade coftal ɓalli uddata dama. Diaynde stade coftal ɓalli ari koye pettite 8e de finale retour jogorɗo yuɓɓinede hannde ko pettite Gulɗe Diaw hakkunde kay Juventus e Lyon Juventus e Lyon Real Madrid e Manchester City hande tigui jogor wonde ene wayno ɓe koliti Lazio et le Real condamné à gagner ene wayno Juventus e Real koko poti tigui rigui gagnade ɗeɗo pottite gam kay yaade to e quart de finale Ligue des Champions ene wayno ha joni eɓe garti kam e Diayndenkoɓe stade e alhaali Kalidou Koulibaly e koppereje ɗe fotata jarde gam yaadu makko Manchester City ene wayno un salaire de rêve proposé au Sénégalais ɗum koye hellonayaɓo Diaynde stade tawete ene wayno ha joni kay City n'a pas dit son dernier mot pour Koulibaly ha joni City oppani haala Kalidou Koulibaly ɗum ne tawe nder Diaynde hello nayɓon nde ɗo Diaynde stade ko wona ɗum koɓe gatti e performance ɗi Premier League ɗi ganduɗa Sadio Mané e Ronaldo comme des jumeaux en nandi kay cursus o walla mbiyen yaaduma ɓe nandi ɗum ɗo koye hello nayɓon nde ɗo Diaynde stade Aissata Ndiaye ko ɗum wonno ko windono e kelle ɗe gaɗane Diayndeji men e o subaka noon tigui Diaynde stade uddata ngal ɗon banggal udditen banggal gongal woni tan gueɗe rendo no subaka foof hande noon gueɗe rendo arti tan koye sonare ganduɗa yene Sénégal yene fulfulde fo hande woni ko ganduɗa muusi ɓeɗo sukaɓe ganduɗa yete mbasi pittali mumen toon to États-Unis to Colorado walla mbiyen to diwan mo Denver ɗum woni ko ganduɗa yete koko muuse Sénégal muuse bandiraɓe foof ɗum saabi tawde tan Pindi TV kañum wonani ɗo ko leñol tagui ɗum jooɗade ɗo yete e addande won kala ko ganduɗa ina kewa e nder leñol ɗum noon min jeehi toon e darde Fat Ndiaye yeehi ha toon to ganduɗa kañum woni koreji oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Djiby Diol basɗo fittandu muɗum e joom suudu muɗum Mami Diol e miñum debbo ne wiye Coumba Diol e sukaɓe mabɓe ɓi Djiby e ɓi oɗo mo ganduɗa kanko woni Coumba Diol nde ɗon sunnare noon ne muusi Moussa Niang ko noon tigi no mbiɗa ni piindi wonanɗo ko leñol ngol kala e humpito kala e kuuɓal nde won noon ko wayni so heewi holko gonduɗa fotani humpude bandiraɓe laamu leydi Sénégal ha joni en jokki on haala gam kay wadde gaddude oɗon alhaali holto rewi walla oɗon musiba holno ɗumina ha joni kadi e mbaadi gam humpito gam kay hunde wasa wonde nanale moon jiiron ɗum guite moon paamiron ɗum kadi haqqillaji moon holno ardi walla holto rewi holno yetti ko ɗum woni darde Pindi TV ɗum tagui ɓe jeehin toon wadde reportage yuɓɓinde ɗum ko hunde nde ganduɗa hay goto yo nan woni sunare woni mettere tigui kono so Allah arini kadi ala ko wawa hen no hoddiri ɗum kadi ala ko wawa hen noon tigui ko ɗum saabi en batta sona hettade hen Daouda Diol ni woni bammum cawdiɗo mo ganduɗa kanko woni Djiby Diol basɗo hen fittandu muɗum toon to ganduɗa woni to Denver o suuti konngudi baddi fayida wiide tan oɗo suka ko janggannoɗo tigui wonno darde muɗum e jangde ina mantinino hay ko wayno génie en herbe toon to lycée Limamou Laye fof kanko omo darotono hen darde tinde en batta sona hettade mo e haalirde Fat Ndiaye. Assalamu aleykum mi salmini on Pindi TV no mbiɗa ni min komi baba tokoso ɗo Djiby Diol mbiyetemi ko Daouda Diol eyyi no mbiɗa ni noon ko sunare mawde musde par ce que kono yaare yimɓe joyo e famille goto cankodo ɗum ko hunde musde bon Djiby Diol kañum ko ɓi Hammady Diol bamɓe woni ko États-Unis ine wiye Hammady Diol kono ɓe gondani ɗum ɗo état goto Hammady kañum woni ko kolorɗo to ene New York kono Djiby e sukaɓe mum e joom suudu mum e miñum kañum ɓen gondi ɓe goni ko Colorado Denver Djiby noon ko cuhlel nehiguel jiɗɗo hoore mum ganduɗo ko yiɗi par ce que so tawi yimɓe batti haqqille sono ƴewanno lycée Limamou Laye génie en herbe en anglais Djiby Diol ko hen wonno e o janggi haw dañi bac makko o yeehi États-Unis bac makko dañi nationalité gila ko ɓooyi o addima toon o yeehi toon
waɗi continuer jangde makko nde fari jangde o waɗi formation ingénieur en bâtiment et ɗum ɗo ko fate taliji ko suka mo ganduɗa vraiment tinniɗo jiɗɗo koreji mum jiɗɗo e jinnaɓe mumen ne muusi noon sona affaire nde ne muusi trop kono ko noon Allah waɗi ko Allah addunoɓe Allah nawiɓe ko ɗum wonno konngodi Daouda Diol on nani ɗum tigi ɗum noon caggal ɗum en batta sona tan hettade mawni ko gorko mo ganduɗa kamɓe jiiɗi baba goto ine wiye Aliou Diol kañumne koye mette e sunnare mette musɗe addi konngodi wiide ko miñiraɗo ganduɗa miñiraɗo moƴƴo wonno miñiraɗo nehiɗo niwiɗo wonno basal ngal ɓe mbasigal koko ganduɗa ete koko Allah fawiɓe ala no ɓe mbatta kono noon ko basal musgal ɗum saabi o ɗo mo ganduɗa kanko woni Fat Ndiaye o nawi walla mbiyen o addi konngudi makko e haalirde Fat Ndiaye jibi ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo vraiment cuholel moƴƴel vraiment ko miñam jogui respect trop jogui respect miñira e mawniraɓe makko bon wala probléme goto kadi a yiyatamo gueɗe kewɗe gueɗe ñakkuɗe fayden gueɗe kewɗe a yiyatamo hen bon hayde won ɗo avant mo ɗanno jaaha États-Unis ala ko neɗɗo wawi seedade so wona yaade école art kadi o haalata o toñata bamo wiyata kala mo wadde ko an toñimo par ce que o yahata tan ko haaji makko depuis ɗo noon haɗo yeehi États-Unis ɗo meeɗa change ude guiƴira makko wonɓe ɗo ɓe guila nde woni ɗo avant mo yaaha guila o ala haydara bon ndew artinde yimɓe cikkanno ko goɗɗum e makko mais ndew artinde elle ko no wano ni ko noon tan waye makko haydara o change ani haydara guila o ala haydara ha ɗo dañi ɗo ha ɗo woni lawol ɗo haydara change ani ɗum noon ko neɗɗo moƴƴo waɗata ɗum quoi min mawni ko aussi no wano yamni ha ɗo joni haydara change ani hen way ko woni makko foof wawa haalede quoi mais seulement ko bon ɗum ɗon min nana ɗum tan min nana ɗum e yimɓe ne kaala ɗum depuis hier bon mais jibi neɗɗo wonno neɗɗo gon ganduɗa kañum ko secret kam gueɗe makko fof ko secret hay goto hewani gueɗe makko o wayano haalande yimɓe ɓe o hewani fof ko secret quoi ɗum tagui hay goto wawa andandemo ko heewi bon kadi mi meeɗa nande ɗum vraiment o ari ɗo min gondi ɗo ha ummi ɗo min kaldi téléphone 1000 fois mais meeɗa nande kadi saabu kanko ala probléme hay goto quoi nde wawi aussi kadi ko hen nder ko kam ko Allah tan andi eyyi gonga kam ko wattinto tan kono feeñat bon minen ko min nani ko kam min nani ko yimɓe waɗi ɗum quoi neɗɗo waɗi ɗum vraiment bon an kadi ko ni tan Allah hoddiri min ñaago Allah kadi yo Allah haariɓe aljanna ko duwaw tan heddi han kadi kam ko waɗi min ñaago Allah tan kala julɗo ɗo woni yo waɗa min duwaw eyyi ɗum tan ñaago autorité ɗi kadi kamɓe ɓe mbaɗa hen ɗum ɗoji mabɓe dal ko foti wadde ko on jarama no fewi quoi merci eyi Moussa Niang en kettima konngudi mo ganduɗa kanko woni Aliou Diol ne woni mawniraɗo e Djiby Diol wiide tan miñi koko miñiraɗo ganduɗa newiɗo wonno miñiraɗo nehiɗo wonno kala ko ganduɗa emo fonno darade ɗum e gallo kanko dartono kono kadi no wano ɓaɗade bammoɓe no wano ɓaɗade famille mabɓe kala koɓe lijjita woni kayitaji woni foof ko kanko o mo ganduɗa woni Djiby Diol darotono ɗum gam tan softede makko needi makko kono kadi e neware makko ɗum noon saabi Moussa koko ganduɗa muusi e fulfulde fof muusi hande fuutankoɓe fof muusi e dendagal Sénégal naɓe fof mo gonɗo hen fuutanke mo wona hen fuutanke kalawo hen pular mo haalani hen pular koko ganduɗa ete hande muusi nde ɗo sunnare yande e ɓeɗo sukaɓe ganduɗa mbasi a pittali mumen e cumu toon to ganduɗa kañum woni Denver kono noon tigui e tumnade haala mabɓe kamɓe wadde mbiyen ko jakoraɗo tigui yeehi ko pajannoɗo gacci tigui yeehi walla mbiyen ko darinoɗo sembini darinoɗo kadi ñohri leñol mum tigui yeehi par ce que ɗeɗo biyoje walla mbiyen manoje e mantoje moɓe cuuti faade oɗo gorko woni hunde nde ganduɗa yooɗi hayso tawi wona noon yiɗirano ene wayno kam ko ɗon Allah hani walla mbiyen ko ɗon mission haaɗi ala ko wawa hen saabu neɗɗo mom heddoro tan e koddiroje gueno noon tagore kadi wawi wadde nde wonnoon neɗɗo o ganduɗa tan ka fini to ñalloyta to baltoyta ɗum
ɗum koye junngo jomiraɗo woni wadde mbiyanna ko ni Allah ñawi ɗum ko ni kadi o rewnir ɗum ha joni noon justice ene ñaaga yo waɗe ngam kay loske ande kay holko woɗi sababu wargo ɓeeɗo sababu o noon ene wawi ƴeewede loske oɗo accident incendie walla mbiyen incendie mo ganduɗa ko criminel tuuma baɗaɗo mo ganduɗa ko junngo neɗɗo yaltani hen juuɗe woni yimɓe waɗ boniyankoɓe yaltani hen donc ene wawi loskede rek ha ande holto rewi ha yetti saabu ko wayni so tawi tan en jokki mondo ma wontu ganduɗa ko animalité walla mbiyen wonta jungle quoi ko wawi wara donc so justice waɗama rak yama waɗa apaiser les douleurs ganduɗa koye muusi ɓesgu leydi Sénégal saabu sa yi hanki tan laamu leydi Sénégal ene jogoto windude pelante faade on alhaali gam kay yo loske yo justice waɗe hen donc noon ko Aissata Ndiaye ha joni noon eɗen mbawi wiide eɗen wawi oppude alhaali o e juuɗe les autorités eɗen ñaaguiɓe kadi yo lumiére waɗe hen no fewi gam yimɓe kumpito walla yimɓe kadi paama tigui rigui baɗɗo oɗon ndeɗon bonande fawe junggo hollite ndeɗo bonande waɗi ko goɗɗum par ce que yo ɓaɗi pitali joyyi so tawi tan ko loi mo ganduɗa waɗama appliqué ko peine de mort wonata par ce que barɗo yimɓe joyyi kam on kam hankkadi meritani guurde min wona juge mais bon voilà c'est ça noon tigui consul mo Sénégal ne ma yaɓɓu koyɗe mum toon to ganduɗa woni to ɗum keewi to tawa toon bammum sukaɓeɓe ɗum ɗon noon ko kadi darde yonde kono kadi kala koɓe poti wadde hen ha enquête o yaara yeeso yoɓe mbaɗɗum saabu yete Djiby Diol e haaluji mabɓe elle omo joguino nationalité wadde ngal ɗon banggal kamɓe Amérique naɓe koɓe poti darade hen maɓe dara hen kono kadi ko ɓiɗɗo Sénégal kadi eɓe jiiɗi kadi wallitede no koruji ɗi artirte ɗo e nder leydi mabɓe haaɓe mbawa moftede ɗo e sara koreji mabɓe Moussa Niang ko noon tigui rapatriement des corps ene wayno ɓe kolliti ɗum e nder diyandeji he saabu moni foof ene wawi kadi ustude jonguel mum walla usta tristesse mum so yi ha jomum jime goslere walla andita jomum lelli tan ne wawi wadde apaiser douleur mum walla apaiser tristesse mum donc ene ñaaga laamu ngu nde waɗata procédure gam koye artirde ɗeɗon gosle saabu ene yiyani teska joni yoga e leyɗele so tawi tan ɓesgu leydi Sénégal waɗi toon accident walla mayi toon donc gartirgol mum ene wona caɗele no fewi donc laamu ngu foti ƴewrata ɗum saabu hay goto e aduna yiiɗa jiggade yanade aɗa yiiɗi lelade to tanidama leli walla to mawnen walla to jinnama leli gam kay bon waɗe ɗum bénéficier kadi duuwuji batteɗi ɗi payema saabu neɗɗo kalto wawi lelade ko Allah mais kadi lelade kadi to ganduɗa ko ɗon mbotu ngu dasa ene waɗa ɓuural ene waɗa kadi fierté kewɗo donc ñaaga ha joni laamu ngu ne waɗata peeje mum e peccorde mum gam artirde ɗeɗo gosle ɗe mbiɗe ɗo e leydi Sénégal noon tigui Moussa Niang hande ne duwanadema tan e sunnare yande hitowma ko noon tigui ko sunare tigui saabu ko neɗɗo mo ganduɗa ko ɓurɗo e amen walla mbiyen ko neɗɗo mo ganduɗa ko ɓoyɗo e amen neɗɗo mo ganduɗa waɗini min façon teddugal fo e aduna woni Cheikh Tidiane ibn Ceerno Siraji Nene Ba ibn Ceerno Amadou Tidiane Fassa woni ko kanko kay ruttira gogirade makko ene wiye Maynumo Baro Ba o sanki ko ɗo e Dakar o wirnama to e Medina Gounass o hoɓe diine ɓe foof gari kawri hen woni sunare tigui rigui en donima Fass Gounass foof e Medina Gounass e ndeɗo ustare kanko Cheikh Tidiane Fassa ko kanko tigui haali waɗi men informé e ndeɗo sankare nde wonnoon ko neɗɗo ɓurɗo e men ko neɗɗo kadi jankiniɗo ganduɗo aduna ganduɗo kadi holko woni aduna dariɗo kadi gam humpito dariɗo kadi gam yarude yesso Pindi TV wadde on so mbiyen so yarama Aissata Ndiaye ko enen fof jara en donima gallo foof Fass Gounass ha Medina Gounass e galle Siraji Nene Ba foof e galle Ceerno Amadou Tidiane Fass foof to e Fass Gounass e manam e Medina Gounass en mbimo gogo Maynuma yo toon won foftere makko yo hawre malikaji yurmede ya barke Allah ya barke nelaɗo sallallahu alaihi wasallam noon tigui yo Allah yurmo yafo mo hawre malikaji yurmede dendagal fo hande Medina Gounass naɓe nana nelde duwaw e dande walla mbiyen e ɗemgal walla mbiyen e lawol Pindi TV ɗum noon wonno komin gaddanomen reɓɓindu jayndeli moɗon ko tottude won aadi tan altine so Allah jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wonno e banum gorko Moussa Niang heɗenno ene banggal caméra o ko Ndeye Fatou Massaly Allah jarama on jarama e kettogol ha gongol so Allah jaaɓi